bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon hande ko altini go lewru juin hitande ujunaji 26 nden oɗo sa joni ɗo e Cincinnati e New York ko 9h de kihiɗe on to Riyad 4h du matin toon to Pekin Chine woni ɓen ko 9h suba Dakar e Nouakchott 1h suba ɗum noon habruji mon e ɗemgal Pulaar habruji men guiɗa ɗen ko ɗon toon te États-Unis hono kanko Donald Trump omon continue kadi hande ñalawma hobde yimɓe ɗo ñawaɓe ko yamirɓe inde makko itte centre Kennedy baɗaɗo pour ko fate pijirloji e pin habruji men États-Unis hande man ƴeewa kadi kanko Donald Trump holko haali kadi haare wonde toon hakkude kamɓe Israël e kamɓe Liban ɗum noon kadi ma ɗum noon nawena habruji men international guerre gonɗo hakkude kamɓe États-Unis walla kaldigal gongal hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ko Iran wino dartini en kala ko woni hankkadi haaldude mabɓe kamɓe États-Unis tawde Israël nane continue nadde toon to Liban habruji men international ko ɓuuri en hewde hande ko toon kadi to Sénégal kanko premier ministre kesso Ahmadou Al-Amin Lo o wawi wadde gouvernement kesso Ousmane Sonko kañum hoore mum waɗi rentinade wi wonde ko hay goto yimɓe parti muɗum jeetaki oɗo gouvernement ɗum noon wayno ko peccoru kadi continue wonde toon to Sénégal ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal mbaɗan toon hande altine go lewru juin hitande ujunaji 26 ma en gartu joni joni jaññoɗen hen Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko adi foof habruji meɗen guiɗaɗen ko toon to ɗi États-Unis e nder ko yalti hande toon to Washington hono kanko Donald Trump kadi on ñalli ko ƴattodirde e oɗo ñaawo bannoɗo ñawnoɗo toon wiide wonde ko centre gonɗo toon to Washington taw ko centre Kennedy noon ko ancien président ene wayno ko inde nde yo wayla inde makko ɓeyde hen kanko Donald Trump ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum goto e yimɓe sarɗiyankoɓe biyeteɗo Joyce Betty kañum o mum e wayno porti plainte wi wonde ko chanjugol inde surtout ko wayno ɗeɗo kuɓeje walla ɗiɗo nokkuji ɗi ganduɗa laamu fédéral fawen jungo ala sago ɗum no rewata koto congrès ko ɗum waɗi donc ñaawo goto toon to Washington kañum hoore mum wi wonde ko inde makko kanko Donald Trump yo itte ha laaɓe kadi ɗum ɗo henna ko hunde fonde ruttade toon to congrès ko wawi wonde fof ene wayno ko ndeɗo ñawore kadi waɗi ko caggal nde kanko Donald Trump yimɓe wajiroɓe momo mbi wonde ballimo wiide wonde ko inde Robert F Kennedy wonnode oɗon centre e yo ɓeyde hen inde makko kanko Donald Trump ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ɗum kadi ko taw ɓe mbaynaki ko congrès ko ɗum waɗi kanko ñaawo o wi wonde ko alay sago ɗum ɗo ko ummoto koto congrès kanko Donald Trump ɗon e nder ko haali hande wi wonde ɗum ɗo fof firti wonde ko systéme judiciaire gonɗo ɗo e États-Unis ɗum ko ñawoɓe fédéral ɓe o jimani mumen ɓeɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa wuraɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbatta liggeyaji men o wino kanko hoore makko ma o ruttito toon to congrès ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha hande kanko Donald Trump o jaɓi wonde ko hawama oton banque omon ƴetto oɗon ñawo noon wi oɗon ñawo foti waɗede ko empêché beele ne yaltini toon to Texas ko wotiji bannoɗi talata ɓen ɗo hen wotiji ɗon ko hakkude muɗum e gonnoɗo toon sarɗiyanko ɓoyɗo won toon kanko John Cornyn ene wayni ko kanko Paxson ko kanko hawi ɗiɗon woti Paxson ene wayni ko kanko Donald Trump suuɓi ɗum yo heptu jonde hono kanko John Cornyn ɗum ɗon noon ko hunde holnode feccore wonande toon kamɓe sarɗiyankoɓe surtout républicain kanko Paxson noon e nder ko haali dimanche han ko wi wonde komo fotte hono John Tun on woni gardiɗo suudu Sénat donc ko républicain o wi kadi o fotte mo yewtude e muɗum e nder ko haali kadi o wi wonde ko kanko Paxson mo yaata no fotte John Tun noon fotte kadi sénateur goɗɗo kadi biyeteɗo John Brasso e républicain goɗɗo kadi biyeteɗo Tom Scott e Tim Scott ɓeɗo ɗi fof ɓe fof ko républicain ji ko yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe kamɓe sarɗiyankoɓe wonde toon to Washington ɗum ɗo kadi o wiide ko wonde mo faami ɓeɗo fof nden paami wonde ko Texas ne woni important ko alay sago kadi ɓe kaw par ce que e wiide makko kanko Paxson ɓe meeɗani perdude jonde wonde toon taw ko yimɓe ko fate sarɗiyankoɓe guila hitan 1994 kono noon ne wayno ko sibabude kamɓe ɗiɗo sénateur uji wasde mum weltade wonde ko kanko Donald Trump o suɓima wonde Paxson pour beele John Cornyn en perde place muɗum ene wayno ko ndiɗo feccere ko ɗum woni ko dogata oɗo sa joni ƴewde beele haade wotiji arde lewru novembre beele kanko hoore makko mo dañi kamɓe républicain ji fof ɓe janta e makko so tawi ɓe jantani makko ɗum ɗo kadi ko menace jogoro wonande pour kamɓe parti républicain perdudeɓe jonde toon to Texas jonde nde kadi ene wayno ko ɗum woni ko Donald Trump añi pour oto perdude majorité wonande sarɗiyankoɓe républicain ji toon to Washington
hande toon to Washington e ko yaltir kadi journaluji hono jomsude makko kanko Kash Patel directeur FBI wala sehil makko debbo kam mo woni ene wayno ko oɗo sajuni ko portude plante kadi hono journal goto walla galle jayniyankoɓe wiyetede MS Now ɗum noon e wayno ko ɓeɗon kadi e wiide avocat ji makko mbi wonde ko kamɓe ɗiɗo journaliste uji eɓe mbi wonde ko kanko oɗo debbo biyeteɗo Alexis Wilkins ɗum noon sifti noon ko sehil debbo hono kanko Kash Patel ene wayno o namdinoma Kash Patel yo wallumo beele mo daña escorte yimɓe sécurité beele ne nawtamo walla nawta sehil makko ɗum noon tugnade koɓe binde e journal walla koɓe kaale télévision mbi wonde ko FBI directeur mum yamiri wonde ko kamɓe toppitiɓe ko fate kisal directeur FBI ene wayno ɓe nawtimo kanko debbo nden oɗon sajuni ko jarɗo haw netto haw mandili e wiide avocat ji makko hono kanko Kurt Bresley kanko Johnson Graves e kanko Jared Robert ɓeɗo ko avocat ji makko kanko soko debbo ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɗiɗo journaliste ji ɓe takki oɗo debbo mbi wonde ko yari ha mandili alors que ɓe gandi ka oɗo debbo yarata ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko oɗo debbo porti plainte on oɗo journal ano biyeteɗo MS Now e ɗum ɗon kadi e nder ko porti plainte ko yimɓe ɗiɗo ne mbaɗa hen journaliste uji wiide ɗumen wonde ko haalluji ɗi kaali makko ɗi ko haalluji gona gonga ko ɗum no waɗa ko ñande aljuma ɓennuɗo toon to Tennessee Nashville ko ɗon o porti plainte o ɗiɗo journaliste uji goto biyeteɗo Ken Dilanian e goɗɗo biyeteɗo Carol Loning ɓeɗo ɗiɗi kadi ko journaliste uji wonɓe oɗo cable news biyeteɗo MS Now habaruji men États-Unis caktirɗen ko konguɗi ummade makko kanko Donald Trump e nder ko haali hande o wi wonde ko ene wayno o wawi haldude Benjamin Netanyahu e kadi o wi wonde ko kala guerre gonɗo toon to Moyen-Orient walla gonɗo toon hakkude mabɓe kamɓe Israël e kamɓe Liban ene wayno ko yo darto kadi wayno ko kala militaire ɗi kanko Benjamin Netanyahu o fewjino pour wiide yo nato toon to Liban ene wayno ko ɓen fof yo jalto oɗo sadio on e ɗum noon e wiide makko kadi ko wi wonde ko ene wayno ko Benjamin Netanyahu kañum hoore mum yaaɓi wonde ko kañum kamɓe e Hezbollah nanodiri wonde ko guerre on dartoto e wiide makko kanko Donald Trump ɗum noon ko haali wi wonde ko hay militaire uji ɗi ganduɗa Israël ne joguino anni e neddude toon to Liban ene wayno ko ɓeɗo fof mbiyama yondude to oɗo sadio on kaɗon haala noon vérifié ko tugnade hande habaruji gumiriɗi toon Le Monde ene wayno ko ɗum ko kanko tan windi e tour social makko to banggue noon e wayno ko ɗum woni Iran kañum hoore mum e nder konguɗi ɗi kanko président mo Iran ko haali wi wonde ko ene wayno ko kaldigal gonnogal hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene wayno Iran dartini ɗum hankkadi wi wonde ko kaldigal ala ɗon ene jeeya koɓe gullito noon wonde ko e nder nanodiral bannugal hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɗum noon dartinde haareji gonɗoɗe toon guerre mo ganduɗa kamɓe États-Unis Israël eɓe gummini contre Iran ene jeeya noon honde ko kala fitinaji gonɗi toon to Liban ene darto kono noon e wiide makko kanko président mo Iran o wi wonde ko sibabude oɗo sadio Israël nene continue waɗa bonnandeji mum toon to Liban e kadi ne wayno ko États-Unis ne ndaara ha ala ko haali hen ene wayno donc ɗum ɗon bonni cessez-le-feu gonnoɗo hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran e kadi kala kaldigal gonnogal ɗon ene wayno ɓe dartini ɗum kaldigal kamɓe États-Unis e Israël nene continue ne waɗa haysinde wona directement ɗum noon ko pour dartinde haare fuɗɗino toon guila ñande 27 lewru février hakkude kamɓe Israël e États-Unis contre Iran ko wawi wonde foof e nder tugnade kadi ko haali kanko Donald Trump pour wiide wonde ko kamɓe Israël ɓe dentini kala bonnandeji walla fitinaji mbaɗata toon to Israël wona hunde toon to Liban wona hunde vérifiande oɗo sadio e kadi réaction kamɓe Iran e ala tinaka taw pour wiide wonde ko nde maɓe continue haaldude e États-Unis ko fate nanodiral ngal noon ene wayno ko fate en pour haare ne dartoto toon hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene wayno ala taw ko signina hen to tugnade hande ko mi toon to Washington kono wayno ko ɓe goni koye kaldigal ta hande tugnade hande konngudi gomiɗo toon to ministére des affaires étrangères mo États-Unis hono kanko Marco Rubio toon ha hande toon to Moyen-Orient tugnade kadi habaruji gummiɗi toon to radio France International mbi wonde ko batuji nen continue oɗo sa joni yamirede yo ndewo e ngol ɗon cirtol pour batuji ɗi ganduɗa goni toon kene ɓuuri joni lebbi nayyi ɗum noon ko batuji baɗɗi kadi pétrole ɗum ɗo fof noon e wiide kadi won jaydiyankoɓe wonɓe toon taw ko jaydiyankoɓe européen ko sibabude ballal kamɓe États-Unis eɓe escorte ɗiɗon batuji ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗeɗo balɗe ɓennuɗe kam au moins yiyama fitinaji toon to ngol ɗon cirtol ene wayno ussima seeɗa kam au moins haysinde wonde ko jaam artani au moins kam batuji kewɗi mbawi rewde toon taw ko baɗɗi marchandise ɗum noon ko guila e pétrole ha e kadi gueɗe cohlaɗe habaruji men international hande hade men nadde toon Sénégal hon toon to Ghana tugnade kadi ko yalti e ummade Africa News e ummade kadi kamɓe Ghana News e mbi wonde ko yimɓe kadi jaɓɓama toon to Ghana kene woni 4 e ɗiɗo neɗɗo taw ko yimɓe africain ittaɓe ridaɓe toon to États-Unis ɗum noon ko ɓeɗo yimɓe kadi ɓe kalani holɓen kono noon e wayno ɗum ɗo kadi ko nanodiral gongal hakkude leydi Ghana e kamɓe États-Unis pour jaɓɓade wonde africain ji kala africain guitteteɗo États-Unis taw ko diweteɗo artire toon to Ghana ɗum noon après caggal muɗum ɓe balla
dum wona don ha dum gandi wonde kene en jaba hodde leydi mudum nawtu dum non tungnaade hande Radio France International ko haali be mbi ko nyande capantati lewru medum non ko samedi ben do en wayno ko ekondiral agence France Presse be mbi wonde ko dido emi jettima ton nyande no gasi jerta lewru me jettima ton to Accra ni ngumi États-Unis be don yimi non ko capannayo dido neddo be kalan holto be jeya ko non e wayno ko dum do kadi ko hunde kambe gana mabe ballu be do yimbe fof ko kosa leydel men donc hitan be nde hono kambe gana be mbawi ni kadi be mbawi ni yaltinde leydi mabbe gambinaji goto ka biyar ko dabati gorka dum non be dutti dum to leydi mudum gile be dutti no odon leydi mudum ton to Gambie en wayni ko tugnaade hande ko Radio France International haali wi wonde ko cuudi sibabu nde ton to Gambie kadi ko be hadabe foti dabati gorkati immigré goddi kadi mbawi no wiitede États-Unis jettima ton to Togo dum non wiide tugnaade hande Radio France International e ben ton goni hodo sa joni ha hande ngoni ko situation ngaji mi irrégulière tugnaade e khabruji gumi ton to Radio France International khabruji men international tonto Sénégal en wayno ko kanko mi premier ministre mo leydi Sénégal ona Hamid Al Amin Lo no wayno wawi nomde hande gouvernement kes on wiya en ken woni hen capantati ministre e en wonde kadi secrétaire uji goddi e wonde ministre uji goddi adjoint kono ko teskira e o gouvernement ton ko kanko premier ministre kes mo leydi Sénégal o en wayno yimbe jettato e laamu makko watti dum en laamu kesungu be don yimbe jettato dum kadi gonno koy gouvernement gadano mo Ousmane Sonko adino donc en teskira e be do yimbe ben kanko premier ministre mo leydi Sénégal Al Amin Lo mo en wayno ko yimbe jettato be ganda kanko Bachir Diomaye Faye o dakkundire men yo gartire gouvernement han jaya non kanko Cheikh Diba jaya hen Cheikh Niang Cheikh Tidiane Dieye Moustapha Bamba Girassi Ibrahima Sy Moussa Balla Fofana e kanko biete Yakhouba Diémé e Déthié Fall be do fo yimbe gonnobe gouvernement mo ganda kanko Ousmane Sonko ardino ko hawni en tan on wayno ko kanko Ousmane Sonko nde odo déclaration wadi kanko hore makko haalino walla ade mudum haal o wadi déclaration pour huccidde leñol Sénégal wiidi wonde ko gouvernement kesso jogodo nomedo hono kambe Pastef kambe parti Pastef be participa e o gouvernement dum no fo non ko faama hen hono kanko Ousmane Sonko en wayno ko kanko e Bachir Diomaye Faye be dakkondiran ciagal kadi nde jonde kewde hakkunde mabbe dedo balde di pour wonde ko négociation kambe Ousmane Sonko e Assemblée nationale hollude yidde mabbe no gouvernement foti wade e kanko Bachir Diomaye Faye premier ministre makko hollude be nono ko gouvernement Faye koy président de la république e premier ministre kesso ko wonde fo en wayno odo sa joni gouvernement no mam en tiskra hen kadi be mbadi hen ministre de l'intérieur kesso mbadi hen ministre de la justice yimbe kadi forces armées kadi yimbe hesbe mbadam hen dum don non e wiide makko kanko Ibrahima ko Al Amin Lo e wiide makko odo gouvernement badda do ko yimbe technicien ko yimbe jogibe karalagal ko yimbe kadi jogibe kadi munyal e jogibe kadi peeje no mbawi artirde leydi Sénégal awto wonno donc ko faama hen tan wayno ko leydi Sénégal odo sa joni e wiide makko kanko Al Amin Lo ko yidde artude kala ko faate cadele ngal gonango ton bel leydi ndi wa fofte bel kadi an gurdam nam kadi no usson no tidni donc en hula odo sa joni holko kanko Ousmane Sonko parti makko ko jogor fewji tawde déclaration mo wadi o wiide wonde ko parti Pastef ala nato o gouvernement donc kala be don nadbe gouvernement taw wonnobe gouvernement kas gadano fetti ko jalte Pastef donc ne jaa hen mo burno wawde habde hono Abdourahmane Diouf on kanyum ne wayno rokama portefeuille ministre ko wonde fo en wayno ko odo sa joni ton to public Sénégal ko haala saison kanko Ousmane Sonko est ce que yimbe makko o yidi ko yimbe lamuno Sénégal wala lamuno Pastef dum kadi ko ka halluji jaltudi ciagal nde déclaration makko o ciagal nde déclaration makko faate gouvernement detewuji mudum haysene nata fo ko faate ministre non kon tesgira en hono kanko Cheikh Diba en wayno ardino ko ministère du finance et du budget kono wayno odo ministère de toppiti ko faate budget en wayno eliminam donc odo ministère fatiram kanyum horum tonto biete économie plan et coopération dum non wayno ko kanko bietedo Dramane Sarr dirige dum kanko Cheikh Diba non wayno odo sadio heddi tan ko faate minan faate finance donc pour ministre uji di jettodi kanko do artirdi en donc ko tesgira tan hande tungnade hande khabruji binda to Seneweb ono kanko Bachir Diomaye Faye premier ministre mako kesso woni yimbe hewbe ganda seknobe e gouvernement bindo e surtout Diagne kanko Ousmane Diagne be do fo gartiram badama ministre du adjoint kadi en wayni ko dole yimbe be ganda en be artirdu men kanko Bachir Diomaye Faye rokkidu men portefeuille ji di ganda en baddi fayde no fo ko jenari hawna ko beedade mo woninde kadi Diomaye pour président mo kambe be do yimbe wonabe passé ko gonde makko do sa joni gonde laamu kesungu ko way wonde fo en fada ƴeewede hol déclaration Ousmane Sonko hol ko firten ko jogo firtude wonande odo gouvernement kes est ce que kambe Pastef ko jogobe umunade pour sabodo do gouvernement kadi en wayni ko dum do kadi firti wonde ko cadel kadi ma ngumuno leydi Sénégal e dumunna garo ko way wonde fo men ko way wonde fof mayen ko way wonde fo dum ko way wonde fo mayen dewe ko way wonde fo no fada balde garoji de holla réaction ngaji kambe jeebe Pastef ko jida Ousmane Sonko kadi en wayno tawdo kam fo be kadama walla be kuli jabde jeedo do gouvernement si babu Ousmane Sonko
Sonko rokki avertissement dum non rokki avertissement pour wonde hay goto Pastef jeetaaki non tawde kanko Ousmane Sonko directement walda bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel habruji min jogo noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo jamma altine 2 lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom gasi haala yen mbaali jaam ha janggo kadi so ko musidɗo mon Amadou Touré haldanamo yen mbaali jaam on jarama